on paami wona gonga Macky riwaka Macky Sall riwaka tom leydi Maroc ko ɓuri balɗe sappo hande kabaru biyeteɗo namen biɗo wonde Macky Sall horejo kiɗɗo Sénégal ƴamama yaltugol Maroc sakkitama no fewi e dow médiaji renduɗi o kabaru iwuɗo e médiare criedem.org battini fenade e médiaji renduɗi fof tengti téléji radioji nde fenade ɓeydi doole saabu nde hawrodiri e sahade Sénégal wonno e heblade wotugol kuulal nanodiral muɗum e Maroc hewɓe takkodiri nde fenade e eɓɓore wotande nde Inna Bolaro mi salminima timmi balɗe hande o kabaru ana yiilo e bangeji ɗi fof non jaati ɗum fuɗɗi gilla e talata 4 ndu lewru jayde windi e lawre mum ko Macky Sall jeyama yimɓe ɓe jaɓaka e nder Maroc ɓeydi ɗon kadi jayde nde wi wonde laamiɗo Maroc o yamiri yo Macky Sall yaltu e leydi ndin gilla nden warde hannden nate Macky Sall sakitama e médiaji rendo ɗe e hitoji hono Macky Sall riwama e Maroc yoga mbi'i ko Macky Sall no yahude Côte d'Ivoire sabu Maroc riwimo tawi ɗum fof ko pene softiyankoɓe ɗuɗuɓe yewti e dow o kabaru mo wana gonga e kelle Facebook maɓɓe e TikTok e YouTube ko ɓeydi dole nder fenande yo tawde médiaji e nder Sénégal ɗo walla Mauritanie yajini o kabaru fenande nden layi sabu balɗe seeɗa ɓawo ɗon parlement Sénégal wotike kuulal gollidal Sénégal Maroc e bange saria ɗum waɗi fa fenande nden layi nde heɓi jiyanɗe milioji ɗuɗɗi Inna Bolaro wadde holɗum woni gonga o ko mbawɗen wiide kay yo toɓɓe tati go'o ñande 4 ndu lewru ardiɗo goomu halfinangu jokkodiral hakkunde leyɗe e nder suudu députéɓe Sénégal ɗo ɗum woni Fatou Diop Cissé o tawama e nder yewtere dow télévision RSI o laaɓini nder nden yewtere ko kuulal wotangal e nder parlement o fawaki e horejo kiɗɗo Macky Sall o ɓeydi wonde ngal kuulal wotangal yo Sénégal naɓe kasaɓe e nder Maroc ngal herani ɓeyden ɗiɗi caggal nde nde windande sakita jayde confidentiel Afrique waɗi windande lawre mum e 6 ndu lewru ngam hollude o kabaru wona gonga ben jokkondiri e horejo jayde nden e biol makko ɓe jewtidi e cabinet shadow chérifien woni toppitiɓe huɓere laamu Maroc amma ɓen wi wonde kamɓe kadi ko ni ɓe jiiri kabaru o e médiaji ɗen cabinet shadow chérifien hokkiɓe laaɓal ko ɓe gaɗani ɓatakuru faade Macky Sall toɓɓere tataɓere nde min ƴewtike hello cridem ɗum wonno jayde feƴƴinde kabaru on min taykeke wonde inde joom windande nde walla wallifiɗo on diidaka min termi noddude ɓe kono ɓe ƴettali amma lowre nden no wi wonde wona kayre ronditi hakkeji nden windande gila ɗon yo dalila ko kabaru o holnaki walla o kanuɗo ƴewtede wadde ko holɗum addi nde fenande min taskike wonde ko criedem.org jayde Mauritaninare adi yaltinde o kabaru hayso tawi ɓe ronditaki hakkeji windande nen hewɓe yewti nde fenande yalla anniya maɓɓe yo hirjinde laamu Sénégal e noddugol Macky Sall yeso saria ko lamdal andinde tan yimɓe ɓe tentini jayndeji ɗi no hani tinnade tefa so tawi kabaru yo gonga na wona fade maɓɓe yaltinde mo walla feƴƴinde mo non jati Inna Bolaro jarama